bida holko wonno koyde tan joni no meddima hakkude men no mbawɗen ni nden no jaltini joni no suuɗa mbimi noon neɗɗo no seka walla daña ko metti ɗum haala ko gandantoɗa ma jooɗo nimsiɗi jinnomi noon namdade mi yen taw ko mbiɗa seedi baɗam oɗo taw ko gonga e ma walla ala a sekno tan kalɗa neɗɗo no seka haala ko gandanɗa ala e mum tawi noon a sekno kalɗama ala e maɗa min jinmi ko funtude baɗamo mi artira ɗum ɗo e dow jam subhanallah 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 yo Allah heeɗanamen hen heɗanma e holɗum a gartugol makko ɗo e galle o yo Allah heeɗanam hen hande yero anti o de suudu ndu Mamoudi arti suudu makko par ce que suudu Mamoudi wonno Mamoudi kay nawtude ɗum manga seeto sattani ya ala o waɗani ɗum méritation o waɗani méritation magasin o par ce que mi toñimo ni ete Amadou jinmi andindemo baɗe o arani bosrotade woto wi noon yaro arani saabu debbo sa woni joom galle ma surtout lewru korka so ala a wallat ɗum so wima a ko ɗum jogimi jogoɗa ko ɗum wiyete debbo so taw debbo no wiye o ko debbo tigui rigui wona mbaadi wona sans eau comme no mbiyata ni ko debbo sans eau so debbi woni debbo sans eau e bandu makko taw ko eau bolo kadi e gurdam ala nafoore e si voit yaro woto laaw min nin ɗum mbaɗen négocier koye négocier gonden wima debbo sa ko tagamo wiyede debbo ko wawde muñde e muñende gorko mum so ala o hande min kam gorkam ala hande yomi tinno ko temedere jogui yomi fewni fen maaro e keccaka aha de ko muñanma ko yen holko mum o muñanima kay holko mum dow leeso makko timmani dépense makko timmani tan wono joni mo wima dow leeso makko kanko haale yeeso ma est ce que ɗum an ara andi ɗum ara andi min ɗon an ara majji min mimi kanko haali min resanima kanko ndesta eyyi kanko haali o wi nder suudu timmani boowal timmani te mono joni ɗum ko kecce mbima aɗa woɓɓe looɓe tan yero mbiyaɗa seere debbo ala ɗum ko kecce so mo wima ɗo nder suudu timmani min komi casque d'or min komi casque d'or komi casque d'or gila mi gonmi cukalella ha mbora jogo duuɓi tedde ko casque d'or mi wonani neɗɗo no ronka ko wawno holɗum duuɓe gara neɗɗo no ronka ko wawno yero ala ɗum ko fenani nani ɗum ko fenani kala tawno ko wawani tawno ko wawani kala jewɗo ngol ɗo coddugol ma ngol ani mbawɗa natti wawde ya ala kecce ha fenni kecce ha fenni muñan debbo ma gacca o arta wonone jaam Amadou arani ko jinmi hay an jinmi ko seraka wata min mi resima won eyyi min ceerodira minen ma cehilagal men yen seerandir hay so taw koye leyru korko woni yimɓe foti ko ñootude kono ngolgu lawol feeten ɗum tan tan mbasa wadde ɗum yaro mbimi seeram mi seera woto bonno hakkude men yaro ƴewto ndewtuɗen to guila Fouta ha ɗo woto bonno hakkude men yaro gonɗen koye lewru yurmen gonɗen koye lewru jokkere enɗam gonɗen koye lewru yiɗodirde eyyi haɗi gara mbasa tadde enɗam kono en gonani lewru sens interdit à part gallam ɗo kala to jaltumi ko sens interdit ete ko badiragel ma ngel fawi kam ɗo lewru sens interdit wiyata noon seeram tan Amadou joni nde aɗa jaɓa négociation o yen eyyi yo goto kala yo dañi yo ƴettu kala ko neɗɗo dañi yo ƴettu eyyi moƴƴi beetol fof joftata koye Amada ma andu noon kala ko tommu des artata koye less teppere jooni ma refte amin aɗa doga ma refte amin aɗa doga hen koko dognani julare mala ay aɗanam barde Mamoudou boy ko mbinoɗa kam e dewgal baba yero fof mi yiiɗum non a tinno o séri jeenoba eyyi kalir ko kalta ko la ila boy o séerimo yew ɗeɗo balɗe koye duko jamma duko ñalawma yew ñanden ha yimɓe nafli ha paari baba yero wawa dañde koɓe comtori o séerimo de leeri mbimami way noon haalne gueɗel gadde ɗum bettanimi de a haalino de boyo meeɗa hurtade ni hane seere ay boyo heccan min poti ɗo damal galle mum waɗa yewtude e makko mais boyo hay geste makko ɗayi ni ganda kaw yero wonani e ɓerde makko non min e hooram komi jurmiɗo ɓawa yero par ce que guila jeenomo hurti e galle ha joni pour kumta legal ngal fof ko ñamliɗo ko sens interdit ɓolo
te boyo heccange on min potini ni on hollini say changement goɗɗo ADM te boyo heccange min tawi mo damal galle makko omo lima par 10 000 20 000 ha timmi 500 000 jeenaba e hoore mum jeenaba e hoore mum e mbimamo jeenaba an ko guittuɗa o kaali o wi kam min koye kaw yaru guittumo kaali dépasse mo tottanomo mbaɗa mofta no jeenaba kam pertane e dewgal ngal non non so woodi pertude ko baba yero baba yero pertan noon no pertat par ce que aɗa mbaɗa o pertat neɗɗo tan naat ko mbawanɗa eyyi surtout andi ɗum kadi ne waɗi importance sa ƴeewi kanko e jeenaba boom andat caractère makko en yaadani baba yero ko mawɗo ko mawɗo ɓernde mataw omo heewi ɗum ɗo mais ɓernde haydara alani ɗi boyi moƴani on fa te noon hakke tata Aissa ma nangumo non ne laaɓi par ce que gila jeenaba hurti kanko ko bonnoɗo of tata Aissa tawi joni gasan tawi jeewodal ɓoy neɗɗo Allah dal jingani jeewo seeɗa ganduɗa e mi non affaire o no muusi billa ay wonɓe ganduɗa ne laaɓi ɓandu kala kaɗa watta tan yo won jaam ko ade suudu jiiɗa ko sakkitto boy jehen juma hande kam ma juul force ma way force kay hande kay ko assalamu aleykum alhamdulillah jambolo woni ga jamboɗo machallah ko jam jambolo kay ala boyani ko gummiɗa ɗo e suba kay an jam artiri ɗo an jam wona aɗa andi jam ɓuuri jambere hoore kam jam hay ɓuuri hay lottude e hoore nane mi ɗummimi ɗo ƴeeɗo ko jam artir hakkille ma o min mi anda sa yi kam mbaɗa kono jiiɗo mala kul mawto ni wonde sago ma ala ko namdotoromi tan ko so taw ko jam mi wima ko jam nde ummimi ɗo nane ummimi ɗo eɗen laawi iɗi wawno wasde artude ɗo kono pulaar wi sa yiti woni ko maayi sabu e départ meɗen gila humanani joom suuɗo e baɗa mawɗo kanko mbinoɗami ko ana haalde hunko ma koɗo ñe o gaan mbinoɗa kam inchallahu taala so Allah rokki en horde jaam ha julde ari fof no ngaɗal ko an jogui aɗa hettanen jajneya ɗum noon hande haade kotolam wuuro yonti emi an jajnede ɗum taw ɗum ngon kanko ndiyam so wi ɓoftotako ko an haalnomi forçanima amadou haalema riiɗi haala mbin riiɗi haalema tustini min so haala mbiɗo dar haalama ngal min huuɗi ma noon waɗa a jardini hoorema jarani waɗi mboɗo jaaboma a haalat a jaaboto kokol ma jaabi eyi mbimi haalama yeehi Ziguinchor waɗa haalama an yeehi Kolda haalema jolani oto sak awiyo yaro ay oto en avion mbimi ko ya wa haalanam holno keɓirami wuttam eyyi jam ɗum mi arta haalandema ni jam arta won ɗum Eyi. wuttomi heɓat ɗum de so taw ko an woni babam mbima heeɓi min ñaaga kala jippinde mbaɗo ngeloɓo hoorewo amadou an ka joom hakkille min aɗa jogui hakkille feɓ hele amadou ka juul haqqat ka jurum deeɗo no woodi e amadou ñamalide baɗiraɓe ma goppodi kam ɗo ɗi ha joni mi suwa yobde ko wonde kam ɗum min haalani haala ñamade min ko wuttindimami ya e wutti ndimami hay malikan e perkal Eh. ko nawata ko wirnete yimɓeɓe ko Eh. perkal Eh. danewal tal arandi serani Serani. jarata ko ujunere e 7 métre o e hay 1 métre a dañata amadou min wona ko wona gonga yeɗon heɓat wuttode mi heɓat mo aɗa jala walla mi heɓat mo aɗa woya sabu an totti kam kalis o kala ko jiɗɗa hen yeɗa cuɓaɗa mi heɓa wuttam aɗa jala walla mi heɓaɗa mi ardani ɗo arande wutto en ɗamde garanmi koko jeeymi dokkumami ko baɗam debbo a humti haaju ma wutto mi heɓatmi wona ka gorko ɗum kam ɓennama yaro dokkuɗoma debbo goto wi taw ko goɗɗo wona ka gorko sigo allah so taw ka gorko tan Eh. gorko de taw gorago nane ma Eh. eko poɗata ko Eh. sigo allah oto busdo fadam 5 minutes tan mi ati yagara yaro min a majjanimi noon ganda majjuɗomi an ceerno moɗon majjanimi sigo cukaɗo allah tan 5 minutes yagara 5 minutes min ñaguima yagara timmata ni 2 minutes yagara oto dog noon min jogde tawi ko gorko walla debbo min mi annda ɗum waɗa nana no pulago wiyatami ndi wori nayi paymeɗe aynaɓe nayi felle jigade doma yaɓɓa jaruje naaɗo dembori en gattam luggel gam moy sen cukaleydi koɗɗe
kanko noon wonti ko hade makko kanko yaro juuɗe ɗe no juuti so jaggi e jaggata kadi ko goɗɗotoɗo bo kadi wittere jeere ɗum amadam ɗo ko violation galle makko ni somi haaɓe makko ɗo wiyete min toon aɗa andi ko ariya tan gagga tan ɓutta ko Allah jogui jam ɓuuri jamɓe ariya wittere